nyande alal ki jawti kanyaloma sayra girgiyel goɗo ngel oso do luma ngo ingo o tumfa ɗum huboyi bam goɗo nder adunde hakkunde cottayɓe makari cottayɓe awrani surbaɓe cottayɓe cuutam ɗon ni Allah hitti ɗum ɗon bom ɗum yanoyi ɗum ni wari adunde 112 noon ni menen mi anda ko ɗum woni dalili ɗum funde noon tan ɗum hubonoyi adunde ɗum wari ɓe hunde ɗum kam to a yi ɗum ɗum hulni kuma ɗum woɗa yi'ugo gaskiya fu jiɗo no gite muɗum yeggitata ɗum nimnike haɗɗum somi ko kutu nyamata ɗum funde minani woysoji en jeddotiri ɓe gi'i wana en kamɓe to kuma menen imen tabbitini en hamɓe do ɗuma ɗum yani yawta minti sappo e goɗɗum kumara sey soji en ngaroyi doggudu e leydi do inaje ɗen ɗe daari ɓe gi'i to yan ta'addaɓe me bari ɗum to ay menen ɗo ɗum waɗa ɗan ta'adda ko gooto ɗumo e ñaama jam pelen hujaɗo ngo jam wartidata jawdi mum men toro hukuma Najeriya nga Allah nattowa nder men nana belɗum majjum ko alama kuma imen boytoro ɗum nga Allah ɗum nattowa nder ɗum raara ɗum hunde ɗum ɗala warugo himɓe ɓe nana